Tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Mesdames et messieurs, très chers téléspectateurs de Tiitoonde TV, bienvenue sur votre émission préférée, l'émission Feeling Peul. Deuxième numéro, Bandirabe Moussibe Teddou Berendabe Ngurnam. Feeling Peul, ko émission foulbe, ko émission mongandanda horema, wananido ko entrepreneur uji, wananido ko les un talent, wananido ko commerçant uji. En badi premier numéro, vous avez aimé, hande non invité à moi ko spécial. Ko gorko jontade mo ngandanda horema en battamo do présenter e leñol fulbe de tawno ko communicateur traditionnel ngandanda horema rendongo kala ko way sohludo e ko faté communication kanko o mo jagga hen bandirabe musibe teddoube invité am mi o podo wada présenter horema ko salam alaykoum wa alaykoum salam diji bouf sam mo ngandanda horema hande ko kanyum rendo fulbe go fofo weltorto ne hande ten yanna animateur mo ngandanda horema ko do e der Tiitoonde TV woni e min bi matan min calminima min calmini aussi dendangal yebi yankobe émission Feeling Peul siki ala bandirabe musibe teddoube baranto njodi don fo odon belti odon bi machallah diji du ruttima encore nde tawno kadi ko gorko jontade juddu hore mum bawdo ko wadata ko so haali yimbe fo belto hande yewtere nde fati ko fate ko wiyate événement du siècle ere mbay wiide ko meeda yiede e rendo ngo bibbe fulbe meeda jogade odo événement wala mbiyen meeda kadi wadede organiser e rendo ngo événement wiyate ko Fulani Awards bandirabe musibe teddoube en badi en communication non mawdo hono non hande ko goto e initiateur o mi badi invité ngam arde lerna en holko woni Fulani Awards holko tahi wada créer didedou pourquoi la création de Fulani Awards merci beaucoup DJ Boops création ko kiram ne tawno eden rendoji kewdi e ndaroro saha ene mbada dum so tawi mbadi des fois ene mbada nominé taw goto e bibbe fulbe dacce wodbe heddibe taw ko jogibe talent e fannuji di kala d'accord kambe non ko fannu nalan kagal do ko dum be buri wadde focaliser par rapport à ça d'accord dans ce cas biden wonde weli jingande ko dudoto do harende wona jodade télé jodade radio ji ene do ko dum ene hala dum non ala liggoto liggey baddo fayida mo ganda ma tel sorte que so tawi yimbe be ji be ganda exactement be do e ben ngollo so tawi par exemple arande hande kala ko woni gol tinti hunde sudata ko teleji di e radio ji di fof hande ene batten hakilaji men hande ni yana so tawi wadi événement woni événement national wala international dans ce cas so tawi wonde yama hen sukabe jogibe talent to bangé mogo jogibe talent to bangé tiktok jogibe talent aussi do bangé animation hay ko nandi hen dans ce cas so tawi hunde re wadé nomination e der leydi ndi kala fannu sukabe men be e be bawi yettede hen hande ni yana wala ni so tawi be jettaka hen a travers enen ko batten ko eden mbawi ha joni banginde dum windrede fof waaw yidde dum kadi aussi ndokken ben be gandanda hore ma tigrigi ha joni be jogino ko yakare e der ngal don metcal ngam ber be mbaw jogade hen yakare na hadri ni yana dum woni ko sabi odon création ngam weli jingande ko dudoto den hadri ni yana voilà yimbe be kadi ne jidi famde odo ide holno arde DJ du wala ko initiateur ruji goddi nani hen ide mo gandanda hore ma woni Fulani Awards hol won be tiagal Fulani Awards bon Fulani Awards c'était un cadre où on allait musibe be ngandanda hore ma aussi hande ko enen njadata kanyum en enen bay wiro wonde ko so son des zones de l'ombre voilà o mo ganda hore ma kany woni kaw mama dia tontu rusogi no jogi mijo mijo ngo haadi tan ko don do tiktok d'accord woni tiktok ruuji e tiktok ruuji kono non no yetti kam de ko min yayni mijo ngo mbimi so tawi gede de don pelita ma wadede woro mbaden ko famdi sabu dum min manda ko famdi ko mo tan gandu dans ce cas eden poti wawdo de programme telle sorte que kala bio wimi e mbimi e mbimami o wawi yita den hore makko te kadi ma beydo d'accord yonnude hakkude gure takkodirde de woni Senegal e Mali wala Senegal Tigri ha joni tone Mauritani wala Senegal e gure takkide de ran woni leydele takkide de Guinéen et ainsi de suite wala Gambie en ron tuma ne tawno dedo de leydele fof fulbe ne tawe hen haadirta ni yanna dans ce cas ko dum sabi en ron tuma biiden wonde e wota kaaden tan e tiktoker wala tiktokers njehen aussi e influenceruji wonbe tonto YouTube kadi aussi e influenceruji di ngandanda hore
ma wonbe ton to côté Facebook kono en kadata don pourquoi pas ittude sukabe be ganda hormo ce sont des entrepreneurs be ganda hormo hande badi créer société jumen uniquement pour y de créer emploi dum kadi ko gedal benne aussi des petits séminaires en ron fannu kono kadi aussi c'est un pari ala sako yimbe baw arde to bangé mogiyan ko be hay ko nandi hen wadi tad wadi dal ko catégorie fof mo gandanda hore ma eden gandi wondo wawre hedde goldon leñul ene wayno eden ciuti dum en hen dum wadi non kanko no aussi o wi wonde yande hawre tallade gonga dans ce cas yande hawre tallade eywa dum non min kaldi min pamundire de hunde bidinum yawde ko minen dendi yende en rontuma min kollit gadi yoga e yimbe wodbe ha ari en rontuma yetti e gidam musidam woni parent kanko e hore mako aussi hande ko e dar jagge Fulani ours ne tawno hande kala ko wadare hen ala sago ko min kalda min pamundire min nanu ndire en rontuma min bawo jettude eppoji de min poti wawde jettude den ha ndir den tawno jungo woto fobara jawoto singlara gonga tigi sen nani halaka Fulani awards eren bay wiide ko evenement fédérateur dendino wo lede idi eren bay wiide goldo lawol ko Senegal Mauritanie voilà yin mi ko gandina kadi yimbe be Fulani awards kadi haadan tan Senegal Mauritanie objectivement nané Afrique fof c'est vrai demal fudorto koy lestepere wala mbien ha joni segene ne tawno kala ka meda wadde hadama wiide ada wada hunde humtudinde ala sago do dole ma kadi do ko do hunde pudortoda dum tagi non en pudoraaki tan sababu ne Senegal e Mauritanie wonde ko gure de leedele de en kanyimen ha joni badundiri ala pudori den hakunde Senegal e Mauritanie tan parce que mbiden wonde haade ko fudorde ala sago pudorden don kono non hatta what be heddi be ko hen be jeya ne tawno so hunde de woni ma be gandanda hore ma aussi dillobe dum don made invité mbaw arde be tawtere te grigi jeme der odon programme so tawi eden battu ya non e beedima jogade experience dans ce cas battenen ko en malien nigeria niger ko en guinéen et ainsi de suite d'accord toute la communauté Peuth est ciblée partout en Afrique que vous soyez au Sénégal au Mali que vous soyez au Nigeria sachez que tout simplement l'événement cible partout l'africain où que tu sois Peuth hein andou événement Fulani Awards ko andjey andou Fulani Awards ko an wonani do Senegal Mauritanie ko joni mois de décembre wonata mais ngande non bandirabe affaire o yahara ko partout e der Afrique djedou yubinde événement ji badi non ko wayno Fulani Awards yimbe fo na ngandi en namdi moy kewdo est-ce que wol won be tiagal wodo be financer odo événement wala ala wonbe ciagal wodo be financer te kadi aussi enen so tawi en pelliti eden badatan ne tawno gede de fof ko juude gero woni ala ko kanyum jigi fof te kadi kala mo susi ando wonde ko nyumana kala neddo baddo wawi hatani ando wonde ko geno tak towdo dum tagi non ko jogi ko ala ko waddar hen ko jiabe makko dum woni ko rokata te kadi mbodo sikki mbodo yanana en rodon tuma enen o dawata en hen so Allahu lamdo jabi sabu dum so tawi wiyama wonde ko pulago ummana wana dijidu ummana kala biddo pullo do bawda wonde jungo ma ene yetti ha joni kechima ada foti wawde itude tigiriya joni badana dum pulago ngu ne tawno mo wadani Fulani Awards wadi ko pulago en badi presenter non programme o elas baba baydi mal en kaldien ko juuti la grande voix de l'Afrique fa tabarakallah machallah o holliri wonde exactement o do projet ko projet baddo fayide non ne kadi ko wayno be gandanda ma woni mar jamin tekien fofen kalde mum DJ Alia en fofen kalde mum en rodotuma yero gayna ko en fofen kalde mum ko wayno pakko leñol en kalde mum kambe fuk be joni ideo e kulliti wonde dum do ko hunde fonnonde wadde ko boyi e bena tigirigi ha joni ndoka en conseillaji kono non jida e mabbe wotbe be gandanda hore ma kanyimen aussi so tawi ha joni programme muji mbayi wadde e der leñol ciagal leñol ene jogi ene nan en juudi men yo mbat fere be nan hen juudi mabbe woni politiciens ji woni wotbe be mbawa arde e der on tuma be immire programme o so tawi den yonti mbad delegation mabbe ha joni ijama ngara mabbe mbat découvrir ko be meda wadde découvrir tigirigi ha joni der ngol don leñol dum tagi non hay goto ala ciagal actuellement ko enen tan ngondi do e mbara tajanka bilanka Machallah mi sikku hande ko message baddo for faade rendo fulbe de tawno ido événement ji no wirno ni hewani yede rendo go ene mujji kadi saha conseillaji di ne mujji halaka ne mujji ha may mbaden jungo e faandu njaltinen kalisaji di so tawi eden bay wadde accompagne bibbe fulbe mbaawen wadde dum de tawno hande en gala waabe no communicateur uji men waabe no DJ Dou so be jogima initiative baado ni enen bibbe fulbe fodden ko nangude hen ngam affaire o waawa wadde reussure so wadi reussure ko enen Afrique fof wadani reussure DJ Dou hande ko domaine activité ji di fof Fulani Awards wadi cible ko animateur ko journaliste
ko musicien zootheatre ko zootheatre mm-hmm. Est-ce que critère yi rendo ngona way famde dum holno podda wade wala holno podda wadde ha mbawa jeyede e les nominer question moko question namdal bangal faida ne tono namdal suni kange jawol he wonde ko kalis gonga ko namdida ko kadi hewbe na namdo dum d'accord kono non ne tawno eden gandi leñol gol mm-hmm. En jogi men experience hay sino ko sed en badani ni bobbe be kewi wadde ni ne wonde ko kanyi men jahata toddo yimbe jeewo be mbada nominee en ro non tuma mm-hmm. Dans ce cas be jet be do nominaji be mbada dum tigrigi haaju ne lien mm-hmm. Be mbi wonde partager mm-hmm. Nombre de vote ko do men jeewata mm-hmm. Minen ko fannu goddo min gardi gonga joni gondon ko phase inscription ko hen gondon sélection phase mm-hmm. Inscription, mm-hmm. Sélection, que hen on gonden. Dans ce cas, ani ko an wonno dum bon e journal Fulani ose mo kedo wadde do hen. D'accord, d'accord. Dans ce cas, en ro don tuma so tawi neddo yidi jeede hen, yo wad inscrire. Gile joni. Voilà, inscrire on déjà numéro totama, eden bay halde numéro, numéro 70 719 88 80. D'accord. Dum woni numéro o, numéro o so tawi ar wala enregistré, o roren enregistré DJ du, o roren enregistré DJ Boops, waren enregistré. Fulani hours dum bata en enregistré dans ce cas tawi a ari jaraani ni wonde ala salmina terminali kewdi wala jomela namdo nono what capturer so tawi wonde ka tiktoker wala ka tiktokeuse bada capturer ko jogida ko nelda video ma hasino ko goto wala didi woni continue o jetta nelda dum der hen inde ma e yettode ma acca en numéro téléphone ma bawra hebrede acca hen inde so tawi ko Sénégal bada représenter wala sey ko Mauritanie dum ko gedal sa wayi ni accu den inde wuro ma ne moj so tawi aussi ka artiste soit ko clip mbadda soit ko son mbadda a neldata hen hay sino ko gor yimbe kedo ngaccia inde ma ne biyatada numéro ma téléphone en ronon tuma e kadi holto mbata représenter d'accord dum kadi ko gedal woni heddibe heddibe entrepreneur la même chose en ronon tuma e ko mbatta e ko ligorda hono non yarata e der dum don non ene wodi yimbe be ganda hor ma kany men darata so pari non e be jogo accès pour wawde yettade der compte djuma dum tagma wiyede wonde yawat capturer d'accord dans ce cas so be jehi ton be jewi continue be jewi aussi ko mbatta ron ko e der dum don ko kambe pamata exactement bele o don fori wadede nominé wala la forano de nominé e der be don fof non fannu fof ko 10 personnes wadde hen nominé 10 personnes ko par catégorie catégorie fof ko 10 personnes wadde hen nominé dum yoyimbe fof pam dum kon kadi won ko buri welde hen ne tawno won fotbe wadede hen honoré be ngandan hor mako darinobe dadibe jaggube tigri ha joni e pulagungu ngam yogo yaru yeso endro on tuma ben poti rutete tedum ben tawno potani accude ha neddo may tan wonde wi'e wonde ha rutete dum gol wala yo wadan dum don poti wadum dépasser wono woni hunde sifri yo be jaggile joni be mbada inscrire d'accord dans ce cas bele be bawa jeede wote be nominer be voilà njinmi ko lerna bandirabe musibe teddube yebobe 10 sélection yi so tawi ko gofo e domaine activité mum tawa wayno journaliste ko gor yettere wala ko 10 journalistes yettere nominéji di so tawi ko nominéji di so tawi ko journaliste ko 10 journalistes yettere par rapport ko to nominé o adandi wona tan wada mo nominé ajeti arara yo wada be nominé be ko lien de vote be totere après lien de vote o peut-être wada en DJ Boops wada en kari dum ko côté animation e der fannu mabbe jari d'accord dans ce cas e der dum don non goto fof hokkira dum fansiji mom jaha gotone yaadum kala burdo hewdo votuji non ene wayno aussi ene gasa o haysino tay wona kanyum buri wawde mais peut-être marko kanyum buri ballade berde yimbe be d'accord ene rodon tuma dans ce cas so tawi arara yo are totede yaltine 3 be gandanda hore mako ben woni suftabe be mais goto poddo wonde ha joni ganyido o ko ononi totere do trophée o d'accord dans ce cas no wona yarar d'accord bandirabe en nani enen fof Fulani Awards wana evenement mo gandanda hore ma wonani do tan ko rapperuji artisaji ene wonani do kadi yimbe be gandanda hore ma ko daribe dadibe ngam wollude leñol gol wadde be rendre hommage kala saha ene mojji neddo heewi do gaccaren ko ha neddo maye mbade mo rendre hommage neddo watte rendre hommage rutare teddungal e der demgal pular wiere ko gile ene wuri mbada dum rendre hommage gandinama ko wadata ko ene yodi djedu wol message mo kemnomi ne mandomi journal Fulani Awards o wi kam Boops avero ko e grande salle wate wala o mbada dum en direct mbadon primer artiste aji di holno yar ko e grande salle njiden wad dum sen dañi eden jidi wad dum tonto grand théâtre sen dañani grand théâtre eden jidi wadde ko wayno traditionnel
Tradition. Pourquoi pas wow de wadi dum tun en way wonde en ron won ma kaldude dum won ma kaldude non wi wonde so tawi dum don yonti hunde jogi ma ampleur en way jetanden salo d'accord won kaldude mon bi pullo jarliti dum wi wonde so tawi wonde fulbe jeggi hen o wi woni probleme ko hunde heew ko surkude taw hubara min bi inshallah ma hubbu o so tawi hubbi ne foti hubirde ni o yi kanko e gede kewde o mo way wolude hen par rapport e ko ta sponsor uji ay ko nandi hen en ganda non hunde wayr dum non yo fulbe jagontide kono non do jigen kulhuli ne tawno jigimi kulhuli hande kala nantude inde mum e der pulagu tan sikara wonde ko wadi dépenser fulbe ala surtout do bangé nalan ko wallahi dum mi hulani hal dum kala tan jammi hala dum wallahi so tawi a wiyama wonde aha ni badata badan nominé rew don badan non ha badan nominé so tawi yimbe wodo madimo nominé tan ci kawna ko malaikaaji badma nominé en rew don tuma dum ne yimbe be de poti wad dum dépasser hande so tawi bidde pulo dañi ampleur ha kono wadi nominé bango goddo yo famu wonde ko fulbe dewda do so no be dokkani ma ha joni hore be dokkani ma gedal be ballani ma be pusani ma ay tra ko njidda yetta wallahi gonga wadde non ada foti ruttude be teddugal ruttube teddugal wona hollirde wonde yimbe wodbe be modomi yetti dum en mo rokondire mo jungu en ay acci am hakkille mi woni neddo international njijjita ben be ganda dawr ma kanyum en pousma ha mbawda wonde ko gonda ko d'accord ne tawno hande kala mo suusi ko ko nyumana d'accord dum non yobe ngar be mbada fere be mbada inscrire te so den yonti aussi be njama e ben be ganda dawr ma woni wada be nominer be yobe njegir dum no fotiri be njaga e communication e der page djum be dum badum partager ne tawno hande so tay gorto me be wada mo nominer tan rutro ko idi leñol gol dum non ko hunde ni ganda horma message mo pon mi wadde lancer yimbe mbaw fam est-ce que événement di battedi joni di ko wayno Fulani awards namdi ko structure il faut wada staff mo ganda horema ben kete faade sélection est-ce que on a staff wada ma mettre en place wala koy organisation wana d'accord on a staff ko hen wana hen wana presque on a staff dañama ne handirte ni hen dans ce cas on a staff non ene wodi be ganda horema ko nyimen ngoni jury dans ce cas jury o kam yimbe be ganda ta dum so wana jurji wala ñane hen yibe be ngandara dum ko heddi ko non ne mbimi ni kala jiddo jeede organisation o a jeetake e nominéji di d'accord ko gela gine do horam no min dije du ko min wodo be yafima par rapport aussi ko nominé non an sara wadi nominé ta taweray ne tawno voilà ne tawno non parce que mota inscrire ni sa wadi nominé don problème bo aïsa wadani inscrire non mota inscrire sa wadi wonibe wonbe do aïsa wadani inscrire pour ko wadé de lumi c'est parce que adandi rendo men na way té toujours sa andi rendo no way a renof tawno sa andi neddo no way a andi o yida dum do ko dum woni ko yidi sa didi weldude makko tan a fewnon tuma ko yidi ko sa didi kadi ka en ron dum d'accord mbada ko yida ko d'accord dum non haari mo da andi ko rendo go yida mi renoto dum ko rendo go yidi ko henu ko jahaade ko dum don sabi namdi mami est ce qu'on badi mettre en place structure mo gandanda horema ko kambe kettare ko faare sélection bele rendo go wawa famde wana dije du yettara wada sélection de neddo wada dum nominer na wadi wobbe wonbe tiagal hay min mi andabe dije du ligue mum nana wada woni communication o man haale Fulani awards me gande non tiagal ene wadi equipe mo gandanda horema ena ligo ena dari ne dadi ngam darnude Fulani awards yimbe mawbe jogi de experience der leñol aussi voilà e kala fannu en toddo to yimbe haysino ko dido taw kany men jogi experience ene ngandi no hunde yarara ko kany men yewata wadde sélectionner en der odon fannu d'accord kono wana enen tan be do darato wonde be wonde carré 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 non en pamdiri dum parce que eden bawi ebude événement kono kala ka en jeya d'accord événement o ko faté contenu événement o ne tawno Fulani awards wana événement togozo bisi ku c'est pour la première c'est une innovation dans la communauté peul partout en Afrique les gens en parlent Fulani awards Fulani awards mais en wadi contenu gondo on événement parce que hande nyaagi den Allah wana e salle mawdo e der Dakar une grande salle où va se rencontrer des artistes où va se rencontrer des animateurs des jeunes très talentueux mais mi ngi andu ko contenu tiagal ne mbadde premier artiste aji di est ce qu'il y a une innovation mo ngandanda horema onon wadbe organiser Fulani awards be mbadde préparer wa bien sûr so tawi neddo aussi hebi araray non seulement aussi ndar odo araray so tawi wonde ko an gagni won prix maji di podda to tede te aussi ma Fulani awards rew rewma tel sorte que ha tigrigi mbawa hebde njencudi e ndar odon fandu mo batta ne tawno aussi so tawi neddo wiyamo wonde ko an hedi be do dow ça veut dire wonde won ko woné ma té ko woné ma ko on furuwado do dum exploiter dum tagi non Fulani 11 acirta dum non haadirta ni yalla goga tigi bandirabe musibe teddube rendabe ngurdam en nani ko dj du wadi expliquer faté Fulani awards mi sikuleri an jiddo wadde inscrire ara way wadde inscrire gilay joni
mais ene jogi namdal mo gandanda horema wana min tan namdoro dum mais ko rendo go est ce que ene wadi date précise mo gandanda horema ko den événement o waté date odo mo jagge date o mo jagge inshallah e fin du mois odo tawi aussi nati e mois de novembre ko hen ngadren date o ko hen kadi aussi kalaten wadabe nominé be hmm woni gedal ngal d'accord da mais koy fin mois de décembre sala mois de décembre go en live waté wala ko ene way wadé en live ene way aussi toté de boup sam hal dado e ndere journal djum fulani o den yurminde de wala goddum goddum de c'est ça résultat o halé wiya ko be wada nominé wayr kono guerni kadi kadi so pari won innovation goddo gondo hen par rapport ça e der dum don e der don tuma wana enen tan kalata hen ma ben be gandanda horma woni won be der leñul gol ko nalon ko be bori buute halir leñul gol ma be njodo do hen e be kala e fulani old aussi be kala aussi en jabe der rendo fulgo kadi be pindina be tindina be kirjina ben be gandanda horma kadi me ngoni suka be hande borni be buute halir leñul gol dum fof non yahata koy par rapport e côté communication yidde aussi yañudo dum hay be baaw famde exactement ko yahre ko ko holdum. Ça c'est du côté du Sénégal joni biden ko fulani awards ngoldo lawol wadi visé ko Sénégal et Mauritanie Mauritanie kalen to bangé Mauritanie fulani awards hol relation jogde artistaji gondi Mauritanie artistaji gondi Mauritanie en jogde mabbe relation ne fewi ne tawno hakkunde Mauritanie et Sénégal ko gotum mayo wana kero aussi ne arta de hen gonga voilà gonga sikela ne tawno hande sa jiwi e der fannuji di kala ko kambe jokondiri kam fof ngondata e der groupaji ko kambe kaldata e sa fami nalan ko men be ko kany men jahato to ne bari a concertaji Mauritanie be ngara yebte kambe kambe ngara gaade be bada concertaji kebina saluji la même chose nganda wonde hande hay sino to tawi wonde didol mayo ngol nana hakkunde men ko enen dendi endam dom parce que ne satti bio mbimo mo jirado hen tawala jokol Mauritanie. D'accord. Est-ce que Fulani Awards et leur staff mum et leur structure mum ne jogi représentants to bangi Mauritanie ben ko holben? Ah bien sûr, ene wodi mais be don inshallah mabbe kale. Be don kadi so tawi événement o yi ha fandi mo kam ma déplacer be ngara. Be njodo do hen kuciray mabbe wala goddo e goddo kuciray mabbe pour be mbawa halde exactement ko kam be représenter to non seulement kadi aussi mabbe kollir ko mabbe so Allahu lamdo jabi so tawi den yonti. Et leur halama nané awi na wadi membre du jury ji ben jarani keren kale inde mabbe ko lawol. Mais activité du badini il faut être impartial Mauritanie for yiden hore mum Sénégal for yiden hore mum est ce que membre du jury ko Sénégal tan ngitéré wala ko Mauritanie et Sénégal ma wot Mauritanie et Sénégal fof Mauritanie Sénégal Mauritanie Sénégal fof voilà dum non ene wayno bandirabe foulbe leri Mauritanie Sénégal ko Fulani Awards mais tiagal dum DJ dou ene wayno émission va tirer sa fin dans quelques minutes et min ñino mbatta kadi préciser encore yimbe be mbawa famde critères uji. Il faut pas encore, mais répéter parce que la répétition est pédagogique. Par rapport aux critères, il y a des gens qui ont bon, peut-être que je suis en plus de 200 000 abonnés, ou alors je suis en plus de 100 000 abonnés. Je suis en abonnés, je suis en train de dire, certes, il y a des gens. Kono kadi aussi continuons ko dum buri jojjude ne tawno sa wadana pulagu jidda ko bamtara pulagu jidda ko honor pulagu yas ade hande hewde abonnés ene webi. So tawi haali ko boni wala wadi ko bondana hewada boni hewada boni mais kalo ko boni ko bodo ko boni ko so tawi wonde sal wadama mais il faut pas ma aussi tay nedo wala mo nominer hen avant ko gorto ene totte arara yo wi wonde ko kanyim woni champion dans ce cas wote ko écran wada be nominer be fof gol fof so inde mum haalama continue mum yaltat ko wadata ko yaltat ko do rewi ko ni wadi wala no video djum mum hoori mum ko tagi dum wadedo nominer ko exactement d'accord dum woni ko halaten yaltere wate ko non anama documentaire genre documentaire inshallah jono so tawi wonde an ada jogi continue ko jattoje tan kalata hen wala ko yaltinde terde ma tan dum woni hen bibbe fulbe jotta ko taw bibbe sohnabe en rodon tubo dum en hollire d'accord d'accord eden gandi dum wallahi wadno haade ko exemple jidden hokkude donc dans ce cas en yewot ko gandanda hore ma ko dum woni ko buri jojjude mbawen wadde dum taw den sen badi en kersara dum non badaw postulé o mi sikku hande wawa djumaade tan e compte goro wat mon lancer wala ko compte ju fofori wadde lancer kala compte mo jogida kala fannu mo jogida parce que so tawi yama influenceur tan ala sago mbawa tawtrede e fannuji di kala jeeda YouTube jeeda TikTok jeeda Instagram jeeda tigrigi Facebook et ainsi de suite voilà. Dans ce cas-là, il y a des comptes qui sont en train de faire. C'est-à-dire qu'il y a des gens qui ont fait un nombre d'abonnés. Une belle population non massive, il y a des gens qui ont fait un continuum. D'accord. Dans ce cas. Bandirabe sekilabe musibe teddube mi sikku hande en jewti e ko faté Fulani Awards be di ma labde de tawno e mbadi vidéoji faté journal awards Fulani Awards mo ngandanda horema yubbina
ko pour rendre foulbe e par rendre foulbe bien non ko rendre foulbe sukabe deribe tibe ganada horema susbe sasbe wobe ko badata ko yubbinu dum ngam wallude rendre foulbe dum ko innovation webani djedu ena wayno emission joni gassa dernier message mo jugida fa de rendongo hol message wonata message o ko yi en dentu sabu ko dental pool je yidango te kala ko yenako hulantake kala ko rendi hula herse itene gedal mbure heewide wonde so tawi eden denda wora denden dendal demde welelele welelele yitata gonga dental dental berde ne tawno terde e berde ko dum woni dental so tawi en dendi dental berde en jidade yandirre te sen jandir en jawra te sen jewti en pawmodira te sen pawmodira tan wonan jinchu gonga tigi wonan leñul gol jinchudi en hadirti yanna dum woni ko biyen mi ne tawno kala do dental ala eden ngandi cierigu wodat wallahi te kala do cierigu wallahi wodi yolnde wodat billahi te so yolnde wadi tan moni kala ene way songere der der don yolnde dum wadi non ko dental biyen mi be ko heddi ko non yobe pam ko wadate do ko roy gor santir wonde ko djidu wadata dum santiren wonde ko pula ko wadata dum sen denti eden bawi kebde ko jidden de tawno so tawi ko talent so tawi ko ciusal ma tawe e rendo fulbe dum non bandirabe musibe teddube mesdames messieurs merci d'être et avec nous ce samedi tout simplement de passage avec DJ Boops Sam Wondude DJ Dou son invité pour parler de Fulani Awards. Mesdames messieurs, bonsoir. On vous donne rendez-vous encore samedi avec Feeling Pearl. Merci beaucoup. Ciao ciao. À la prochaine.